Jim, oh Jim, yediti haala nam dum gallo ari do. Wada? De. Ah, Ya ari do. oui. O tabi jodi, o dari do. O wi ada jogani mo lebbi jego ma yobani mo dipi. Oui. Ah. Wait. Koko. Ha Allah wadi bon. Ijola na min gar do ga wi ani ma jogi retard lebbi jego. Wait. Hal nani bi. Lebbi didi. Location. Wadi awan lebbi didi. Tibi an lebbi didi ne heddi lebbi nay. Lebbi didi sa itti dum hen jego. Ayti didi heddi lebbi nay. An wadda jogani mo lebbi nay. Wait. Jibi o debbo mo jimi no debbo o so arti do. Bagas ma fo. Non wi. Saro ay kam darna koy. An arti location min kam comme ko dal ta. Yo no yobirda liddi location. Ngel dewel no ay nyaadin. Wati sedum do. Salam alaikum halan ma. Pourquoi ala ko dal pour fos dum pour. Ar war yidi temen na chaban de to to da dum bando. 2000 chaban de min ujuna sap bando. Ar gaay halan. Ay ujuna sap goddo ko binde je jom sudam de. Min bande sap mino do bande sap marmi do. Bande sap tan. Ala dum waaw. Ala wop kon na wop kon na. Ala jaba Allah sedum jab yo so yidi en jalto bor kon jaba da kon na. Ati kon na. Ati kon na. Ban kala ngata. Mimi minan awawa hadda min nato sinno wana no honko wadi dum adan dana be tan bala san ma timma no sabu wax min wadi ko gallam ko min tay ko belan ko ko o dan négocier ko dan dan min wa ma dit wadi ko godde ko John wattu ma dem mino anani tenno ti banne wallahi nani woppo Ada ni mbada ko ala parole jibi mi fiata mo nani dinani mi fiata yabam na bidé ko pourquoi yabam normal min yomma so wadde poset kono ni no mbada dan wadi violer loi location min ni yata police wodi yata tribunal comme debbo debbido bawon go xool ko debbo bawdo warbe sappo wodi wala wudi kono hadema yaltin bagage neddo accu wisi ara wala nodda costa dana jogi bagage bido jogi wala yawanam ko am ko non jogorɗa galle ma ni non jogorin bagage am jibi o il faut mi haalde mo aɗa o so yalti hakkude men tongue o so yalti hakkude men mi toyde ha yeeso ko lawol sallide onon bambidi on gonata suud on gonnon courant gonnon ndiyam on jaɓata location jawano ɗon kam lebbi jeegom mbiya noon jaɓata kam comme mi debbo noon to beela ɗon fof jeehe ɗo ko gorko kam jeeyi maayi woppidimi e sukabam mbaɗa wuurna e sukabam mbiyano ɗon pijiro ɗum on pamdiri ɗum Maaleykum salaam. Ana non langue. Wala Binta. Kañum be. Kay ko kañum. Wala bana. Binta. Binta Tall. Bana ça va? Ça va bien. So ada sen. Batay tampe. An Binta mbay diri. An bay ndi do fay gila lycée. Gila lycée. Non. Mi woni mi nanani ma hay nokku Binta. Ay de. Sinon ça va? Ça va bien. Ko aduma ga? Na jom galle ma? O may jom gallam desno de mi 5 kilo. Joni mi danci goto. Oh, désolé. 5 kilo. Oh, nesa. Ma jogi sukabe de? Won ko dañi. Alhamdulillah. Anane mbaɗo de resade? Mbaɗe resa. Aɗa selli kam? Mbaɗa resa mais mi suwa ɓesnude kam. Ayi waay. Yalla addu ha heew. Amin. Ko mbaɗanno gayal ga ko ƴewannoɗa? Min de wonmo min jiiloto ɗo henne ko holto on tigi? Min jiiloto Muuma Jibi Sarr.
duɗo suuɗo koy Djiby Saté omo wondi ɗo tan e waajiyal makko gonɗal tawɗa kam ni Binta koye tempérament mon anda ni ala ande wallahi ɓe jogani kam ɗo lebbi jeegom ɓe joɓanimi ɓe jooɗi e kalisam mboɗa haala eɓe ɓuurami demgal joni joni jaltinmi ɓe wallahi ɓe jalti mbaɗaɗa ko ɓe jogani ma de ala ɓe jogadaki ɓe mo Djiby Sarr woni ɗo woni joom gallam aha ko joom gallam to ko selgel Amadou Diallo eyi Binta an a welsidima koye balɗe sappo omon ɗo e galle he te min nde luwani sundu ko mumma tan luunoon ɗo ɓe goni ɗo hen ɓe jogani kam ɗum ne ko konko gorel daɓɓel ngel konko kaɓatnomi joni o wi tan ma o fiyam ala fof ko heddinimi annen somi andino ko joom galle ma mi yaltintama joni ɓe jeehi joni Binta o defay joni dal joni son ene wawi son gabbima joni mbawa min mbawa yiidem to pay mi anda min kam yaltiniɓe tan ɓe jeehi aɗa andi min joom gallam uppinimi galle oɗo luumi ɗum gila dow ha less hen dañanmi ko guurumi sukabam kono Allah ne seedi somi andino ko joom galle ma mi yaltini wallahi azimi joni no mbatta e jarama yalti Allah ne wawi jiitade neɗɗo no wara bandum tawa anda ndeysan mi andani ko joom galle Binta Djiby fof ko an waɗi ndeɗo jonde fof ko an saabi ɗum eyi an saabi ɗum min somi anduno aɗa jogui restant 6 mois location aɗa andi min wondata e ma wote sengto ɗo min yi e ma ɗi sengtori e ma ni ma sengtoro noon o konnan so Allah jaɓi min wima noon o konnan ma sengto ɗum an woni kawaɗo an woni kawa 2400 mbaɗa ɗum e konnan woto annene woto woni holi o 2400 mbaɗɗa ɗo wiyaɗo yewiri kondanam location bolle puyɗe resta 6 mois mbiya avancé 2 mois bolle haydar a lappata kam de a lappata kam eyyi kalanma min gonga kalanmami e wuɗon fof kan waɗi gacce fof an fawi kam bologel wayi yiɗa ɗo tawa men ɓe mo buju bujam buju logelam ay ha logel aɗa andi min ko an dañmi sey kir ko an jinmi an mbanmi ɗo e nder ɓerdam he ha ey buju jinmi ko gara jehen galle ko galle Allah galle ma ala mo ndenduɗa ɗum ko ande buju tanket jehen galle tanket Bintam tanket jehen galle tanket pas encore jehen mi arana mi arana buju ano fat koreji ma garani ala wonɗo ma arani ma koreji ma garani Djiby wonde sago ma Djiby woni bonno ko fewti abadi woni bonno ko fewti